page 566 et 567 ka tafsir al-Qur'ana de sura 68. khashi'atan haray ko be purtimbe absarum gite mabbe den tarhaqum haray no suddi be dhillatun hoyende kad kanu gomdi be laati ke yud'auna hibe noddeteno ila sujudi faade juulugol gol kaduna wa hum ta kambe salimuna ko be amube ko dum hatta be wawande nyande kadi alla dali fadarni akkida wa man yukadibu kala on finuru bi hada al hadith ndedo yewtere du won al-Qur'an sanastadrijuhum aray min suina be men nangabe min haythu la ya'lamuna nokko kabe anda ko amli law minetina na be to woni sahibe bonnude mi fanki inna kaydi andu pewji anden andu politique o matino ko tiido dum am tasalhum ka alandi be yon ajiran joddi fawm hara kambe min maghramin imorde joddi de musgaluna hino hibe sattira harano sattani be am indahum kaino kama be al ghaibu andugol ko wirne kon famta kambe yaktubuna be windude dum fasbir munyano ya akhi li hukmi rabbika fi nyawde yemma anden wala takunu wa ta'awka sahibil huti wono jollingingil annabi Yunus idina da to mande onodduno Allah wa hotay kanko makzumun ko sunido lawla anta darakahu si onano ko hewtiti mo kon ni'matun nema mi rabbi murde ka jomi makko lanu bida oferete no bil ara'ika kene wa hota kanko madmumun ko ngiñado fajatabahu rabbuhu kono jomi makko subitimo fajala walima min asfalin yaado e mojjube ko do gissa annabi Yunus on hatti jangegol en yitata gissa makko ha gayne al-Qur'ana inshallah wa in yakadu alladhina koni goy hari ebbi ben kafaru yeddube la yuzliqunaka ndebe mortini rayma ndebe bil do rayma bi absarim gite mabbe den lamma sami'u dhikra to mande benan no wajungu wa yaquluna bayna innahu ola majnun wallahi ko fetudo wama huwa onal illa dhikrun siona wajo to lil alamin wa nande tagorne suratul haqqatu makkiyah bismillahir rahmanir rahim al haqqatu darngangal yanayngal honkayngal mal haqqatu kon don ngal honkayngal wama adraka anda ko mal haqqatu kon honkayngal kadabat finnina samudan ko be wa'adni adin ko be bil qari'ati fi ngal do konkayngal haqqa ko honkayngal qari'a ko konkayngal fu non ko dargal ko gotum famma samudum den kono Allah e mabbe feccindini fawli ko be halkira bi tawiyat sabu bewre mabbe den wamma do amadin ko ben fawli ko ben no halkira bi rehin hendu sarsarin sattundu yifugol atiyatin e ko dum woni jokkondirdu sakharaha Allah wurtindu alayhim e do mabbe sabu ala yalin jemmaji jeedidi wa thamaniyata ayamin e nyalormaji jeetati husuman baleji mabbe enno no muncibe fataral qawma yayim ben fiha ender saren den surahi be sanyini kanna masikkabe ajazu nakhlin ko be julle tamro khawiyatin fukkide ene fal taralam tawsai annabe min baqatin morde heddido ala wayliten haray ko do kadi qissa adin ko ben kadi lanni en yidata qissa be kande al-Qur'ana ga inshallah do yo en tippino inde waja ari fir'auna wa man qablahu eben aditibe mo wal mu'tafikatu eben yimbe pitaji yimbe nabi Shu'aib be addi bil khati'ati bewre jande faljere jande hondo woni dum faasaw be di rasul rabbim nela do jomi mabbe on fakhadahum alla kadi nangiribe akhdatan nangande rabiyatan tidunde inna min lamma tagal ma'u tumande ndiyan dam bewno fecciti hamalnakum min ronduno on fil jariyati kander lana ilayka linaj'alaha fi yawmi wadulana kan lakum wonande on tadhkiratan waju wa ta'iha hunjo wajungu udhunun nuru wa'iyatun hunjo tondu faidana fi kasutama fi sur kander Allah doru nafqatun utandu wahidatun woturu wa hamilatil ardu laydin dirondama wal jibalu e pelle den fa dukkata dakkatan e di muncike muncande wahidatan wotere fa yawma din nyande waqatil waqiatu yana ingangal yanata wan shaqqati sama seko fa idha hiya tawayo kanko fa hiya tawakan kasama yawma din nyande wahiyatun quludo wal malaku malaika be ala arjaiha e do sera arsikin wa yahmil haraybe rondi arsh rabbika danki jomi makin fawgam sengodo mabbe yawma din nyande thamaniyatun be jetatu yawma din nyande to uraduna on webitate wallahi la takhfa sudatakum minkum wa khafiyatun kusudoto
fa amma man uti amma jontiraɗo kitaba o talkuro makko ɗum biyamini ka jungo makko ñaama fa yaqulu wa ha o maqrahu jaɓeɗo jango kitabi ha talqur'an ɗum inni min zonantu mi sikki tumi tanƴini tumi fellitike wonde anni min mo laagin mi hawri hisabiya e hasbore an ɗaɓɓande Allah daali fa huwa ray oɗo fi ishatin oni e nder nguure radiyatin yarlaɗo fi jannatin e nder aljanna aliyatin towɗo utufa dimɗe jardin on daniyatan hino ɓatti ha a ƴengota ko a waɗata liwndu a waɗata leggal a ƴawata kulu ñaame washrabu yaron hani anno ne waɗi bima aslaftum sabu konko feƴƴinno ɗon fil ayyamil khaliyati e ñalɗi mo feƴƴunoɗi ɗum woni ka aduna wa amma man utiya ma jonitiraɗo kitaba o talkuru makko no bisimali ka jungo makko nano fa yaqulu on kadi wiya ya laytani e jallo am maago ya laytani e jallal lam uta haysi mi jonitano ka kitabu ya talqur'an ɗum walam adri min mi famali mi andal ma hisabi ko non hasbore ya layta e jallu ka talqur'an kanati ya layta e jallu talqur'an kanatil ghadiya hannun du wona majjundu wona dabbitama yaka ma ko nana fata dunca dafali dunci anni amali ya jawdi andi halaka halkike anni an sultani ya lam hango alla dala khuduhu nange fawluhu kenom thumal jahim reftika lerite jahim salluhu lonjo yomoto thumma fi silsilati refti ender jolokowol yite daruha sogone maggalon sab'una dhiran sogone capanɗe jeeɗiɗi faslukuhu naadon mo ngol ɗon haɓɓira mo ngol bi mana innahu kanko woni innahu kanko kana latika la yu'minu billahi al-azim gom ina